Mamma sire dalle nyinde himo hiura koto alasana dalaba himo hiura koto mamadou boy garambe himo hiura koto tahiru himo hiura grand souleyman himo hiura koto ibrahima dalle peldo himo hiura afami galay fudo ko fio be fobe yo yara simi yeyi heba no mi yidinira be koto mamadou ba gramba andu dolan o yeyo o fournitiro himo hiura la nyuri mo dolle dolle kanko be ngure makko nden harame de doranimo allah yo allah be damo matuma ngo ya allah parce que ko neddo jonjike gramba mi salmini koto jaro mama sen do ko kadi o yejji daka abbe joni mi sanza posi o nan aw yo ni dogina dat ma jang ko mo toru mon dun woni ara bay met ma jang ko falima be wonde ngadorde do bonor nu jombuno bengu maru be woni ka burure tula herata no guttandi be doka nyande go and toujours bay ka woni o fayda ko rebbe ngarda day difficulté jidi min yon ni no enti se daka kami wat ta o edo yaa ok aju mara de dosi de fusi ara met ma jangé bi ko yo babay ko moto mabbe men en gono men yirindu ranjo ngom fami programme on non on non ari gonto wonde dar ci o yejji dal color dum e bengu ko ari e ari gonto no ba jombi bengu maru do ni ga buru re dula nyande go bengu maru ni dum mi fala dabba no ngen dum be de leedi wodire ga sare min biron ci wongo ga flawade on fami wodi maru ya ndara enen ko gahe yeden duwi min non nyenye jata do so ndabana len dum bere le diotir den ka sare dum en se de modi maru ya la la jon modi maru ni ara bana en du afa mi ga e ay bori jo ko to yuda a on va mi non grand jo on dum mam de dum an yo ne de do met ma jang ko fi halfi non dum ma on ga di bo min taw zio yare no yare se da di non la on famino andi yido do woko yandare ko mbudi demi on dabude on fami ga grand jo on non ande on ala kam dum no parce que on zesta ni la o duwa di la welta ni on go bije tan do la hatu huri do ni mun ga lay go ko gande dudu ko ene dido won ara gadi gono jogi telephone ene ni be mandro e telephone je nana yinde ma on fami ga wi ko 15 pro wi jogi den do ga ka ko honno de dido wiete ko non 15 pro grand el haz boubacar grand el haz boubacar jallo ga ba grand el haz boubacar bahara lan salmine ko lan salmine mo ka live do haday ko kanko ni mi film de vraiment kadi o welna ni lan ka bimbi do ko kanko jonni mi joggu hedirdi ko je taw on fop mo ngandon so yi hande killinta nyammi on fami dial ko lopo e dembata yata mi adda ki ko joggu do yilde sina dum o digi dambato de arano ya ko mo ya ka ko to mi fena ko gonga ka ko de arti ke pamme je den uddi do woko bumbe den do witi ta ka wana no wodi mo jawi kuccu wana e makko kun taja mo jawi gebal ko taade je jana ka don kan nano wodi sa wallahi do tiidu kadi ko do indu ajjade ci do tiidu jawi saldu ara yo jolli wiroji di wanta yidi gana no wodi no wodi e yo be wi mo wi sempay guri do tiidu ka guri datiri fempete haday ko fiyo ngi seko ta ko nyawndata hobbe waray wobbe are ngi do ar bonoru konto aduno den ko kon wiino be seeda do ga luisi modi mayru dabanaade be tumbere leedi be wodi ka saare ara do ko be andu be seeda modi mayru yella la jumaro do sajina nan diam do do ya ka juma wala bolon taw ko be al ben be don tumbere leedi darne to su do di den to ni men kala de gay ron ke wondu golle de kulle buru on fami non ko to bakka ton famude kamato linetto
Oui, non, ça va. Après, je m'en vais à l'autre, je vais me dire que je suis un peu plus de temps. Do am megajum ay ande nyande jama fop andu bono ya hay juma be yari juma wa dille fami grand elas ah be yari juma wa dille ne bali seda be no goto bono no sorto to yimbe be fuddi ma de jeewa be wi a wande o juma he wi ay bono jidi min no be ci handu he wdi go gandu gandu amali do andi dun ha juma iru ne wado do andi do ya salam alaykum be salmiti do yare do go dun do do di faade mayru gana be kaje ko be ledde be bede be potoje be biirije be martoje be bibono dande mayde be nangi du be pidu ha seda be wadande be habindu kabbo gol duude dewde gol sina jaatira e gol ojo bi jidde gol jomu jomu be alline du gatange julir nyande wo ko be nyuar ndiya wolda be batan balde jeegon heddi bay bandu bo buudi andu heddi ke doodi ga burure andu doodi ga burure andu doodi ga burure du tawto e bengu may balde yego no nyamu de bibbe ledde dadi ledde fion do heddi jellal may don sendu hewtu ba du taw e bengu may du ndari ni e bahi don hendi de balde do e bahi don hendi de balde do e bahi do laab modi may ru in hebbe no waawernu de kodo fa amiga wi mi yano ton tum be hirsani mi nagge be o kiyen ton tum be de leedi be didani en sodu be mahi be nyibi wonu heddi meltu gongol wo ankat yontere ande ko ya melta an ko fiyo be bo mabbe yo be hebu yonta dan dan nyande kadi hewdi dum be ngum bayru dum kadi fokki diye on da wasu ay no ndum non ganno sen be ngum bayru kadi seni juma yonta dan dan nyande be ay ni ndum non ganno ara dum diye yonta yande won do ande kadi won tran jom be sami ndum non kadi be ndu ko be piano be ngum bayru modi mayru andu kadi heto don gormo ndu nato e kaburu wi daron ko ko wino don lan ko ngene ko gahe yete amiga ko duwa di minni o mo jabali lunne de o jabangate ayi don gaati o mon kanno yaari ga.